ci xamne leebi hen ci gal non de dun huubi ni don libbi ngalon dawal timmi da ontuma ko da namri ka ray maade yewé so tawi adaba ko kare kare wala kada ma o ko mo sikitan en der roker men benni jewti men benni sukti won yewtimo mon taw hen ko kalne ko so tawi joom ni kareji on fora wati kon tan men baw ka siftindi keb do do dinon kayraaji do on tuma o mo waawi kanko ne hokkere ko wite anen fo carte taw non o anen fo carte ko dawal ngal ngal da hen ala da haaji dawal ngal ala da haadi de wono wada hen ko en definitely hunde non dum ngal men tubon kore so to en bi indefinitely firti wala do haadi dum saburo jum suwelam en way haadi don wondire odon kayit biire enen fo carte e so tini jerni mu o way wazi filde to wute dum carte o heddo hen kaade ngurdo mako ndel leddi hen tam ligade hen tam wurde hen tam hebdo ne habbiji kono tan wona fof kadi hebda nde wono category fof wala men fannu fof ene jogi joom fur hadde e fur rocket mbileni tan tolno fof ene jigiido fuu haade ballal wala kadi e waawde kadi kunel mo wendir leedni henen no for sifraati dum saboto buren hewde meden so tawi nati leedni henen kibi kayraaji jaabanta ko bennde ko wite green card dum non mbodo sikitan ko dum woni hen jofande men ko ton paaden ha mbaawen halde kadi sifaaji gonde green cardoji e hol kadi so joom bi green card hol balla mu hen hol nafoor mu hen e hol kadi fodde fonde wonde hen hakum e leedi ndi wala e laabu di fof green card ko katal ngal nga kangal ko ngal vert so ti hun wi am green e net dem ngal anglais firti ko vert e dem ngal faris so ti non ko dem ngal men ngene couleuro ko ha ko nyeb katangal sahibi ngal en hi fosngaaji di nganda henen gorem fof ene jogi category mum wala men tollo mum kono tan ko bunen hewde men enen umibe dolaji tumum ene to henen woni afrique de l'ouest keren hebbe ko green card biire do category taw asayli ne wonno ken arabe dabbude molati indi nida leti gongni woni men jogi dido green card uji taw non ko dawle badira on jomen ko resbe dindirbe amerique yi wala kadi addabe do hennene taw ko ngata do hennene ko muiten refugee so ko tawi e der ke jewti men gerooji so Allah lam do hodri men mbaw kadi faccirde
hakkunde ko wiyete henen réfugié ko e ko wiyete asayli nde wonno hebe men ndigi don caleele moode dum ko andude holko woni hakkunde réfugié e asayli eden gandi kadi e wonande famɓe immigration ɓe henen eden gandi asayli section makko ko 208 kono eden gandi réfugié section makko ko 207 dum non fof ene jewtino gariyoji min pacciri hen hol gonen fof fannu mum e hol gonen fof jelande mum waw kadi famde hol category mum foti jeeyede e hol kadi balle ɗe foti hebde e hol kadi nafoore mum e nden leydi henne. Green card non pamen tan kuma dabbe no dabbirta asali ni henen nde wonno a budda ndirda kadi e nyaagaade bi kadi yidi ko wiite henene ummaade isiti mo gonda hino nadde kadi isiti god ene ngandi ne nada leendi henene ngiida tan ko visa ma ene kuma carte bada de lewur walla bidi walla bi jagom a ñaagiima noon heddaade leydi ndi henenne ɓe jaɓaniima ɓe dokkiima kadi ko wiyete aynani fof goɗɗo aynani fof noon soko tawi en kaali e ɗemngal men anglais kono noon to ɗemngal français ko carte de séjour ɗum woni aynani fof carte ene heewi noon wiyeede kayit daneejo e men ɗemngal men o fulɓe kono tan soko tawi koto bange tubankoore to bange français ɗum wiyete ko carte de séjour ɗum woni aynani fof carte caggal noon ɗi jiɗa ummaade oɗon carte de séjour pour widde ƴeewde ko wiyete henen permanent résident ɗonne kadi résident permanent o woni green card sen kaali anglais walla noon permanent résident sen kaali frais wawde heddade nde leydi ndi henene keɓa hen haqqeji ma fof tawa kadi koye hunde ganda hene bonde kadi de sécurité ɗum noon labbude jaɓana forme o henene forme o kadi ene mbiyata e ɗemngal men ko ɗaɓɓaande e labbudde oɗon forme kadi waawa kadi fiileede woni o naamde toon to immigration to henenne forme o noon ene mbaawi wiidemo ko forme mbiyeteeɗo I-485 sen kaali frais mbiyen ko I-485 oɗon forme frais fiileede o yaade forme goɗɗo miniraade mbiyeteeɗo J-325 walla men kadi J-325. Maɗon ɗiɗon formoji ɗi ngannduɗaa henenne ko kanje ɗaɓɓirte ko wiyete ngaɗon kartal green card sen kaali ɗemngal men mbiyen oɗon kayit walla mbiyen ngaɗon kartal ko ngannduɗaa couleur magal ko haako ñebbe soko tawi a ɗaɓɓamo labbudde nde waɗi ɗiɗon formoji mo mbiɗen ni I-485 e wonde kayit goɗɗo wiyeteeɗo J-325 soko tawi eɗi piile e labbudda geɗe ɗi tan wodata hen
expert d'immigration woni nga na nedd computer gëdi immigration wala non sen mbawa dum don yewen ko wite henene avocat ka ko mi ga bien lawyer ko be tan mbay walde mo hen de wonno gëri kër nen der hen la budda nganda no gollete pour mbawa yeltude hen soko tawi a fama ni gollete surende dem gëri kër nen hen no bi dum taw ko rigmo daka anda hella dan ngumo namdre hen ko alhaali joom eren meta information dile inde mum ha yettude mum ya kadi address mum do wuri ya kadi address mum do war kadi hebde lettre mudum en wona hen ma namde kadi kono kare njugda di hennene eren ngandi kal nada le linni hennene so to yo ka mo kayraaji wala nyaage mo kayraaji umro ke numéro bor o do numéro ko numéro ji jeenay di do numéro ji jeenay ardidi lettre goto jeeta a ndi wonno o do numéro o wite ko alien number non dum woni ko ardi fof ko neddo fara fidde ne lendi henene so naati lendi henene e so do bi kare lendi henene la budde o don o hokke alien number non so ko tammi jidde ngo ha pamen ene wayno ko matricule nde wono sa jeewi to bangi larmi yimbe fof so bodni mo cum ci kam fo goto mo wonata kono non e nder mabbe gore fo jigi numéro mo ganda henen mo nodirte sunna tamo kare ene hew jabari nde wono kongran ji wodo numéro e gane kadi ko non sifori yimbe bay hewde e nder dola din amri fof millionaji nedd kono gore fof jigi numéro mo ganda ko kayum goto herdi o don numéro hay goto o rendan dum nde wonno ko non kadi min mbadi dum ko non ngol dum hay so wonti in dum mon mbay wonde goto jikko mon ngol goto dum mon ngol goto wala ngol goto kon non ilen nam bokam wawatan wonde ilen nam neddo goto nde wonno goto fuf ko jigi numéro mum en jigi ilen mum namba e so tiere fere green carto la budde o don numéro o yaade hen min baw kadi halodi dum wonde wonno wona tan odon e number tan wodi der hen e numero goddo kadi ene wodi hen de wonno kany didi yada o non wite ko social goddo non wite ko e number gondo non wite social o e der yotume garuji salalon do jabi so tuwi eden yotan en ko wite social services min baw kadi yewtude hen ko woni social security ni wonno woni ganda hen waddi den ko woni ganda so tede wurale ni henene la budda ngana nafore mum e la burkar ganda kadi toke gonde hen ni wonno ko fadi ganda henene dewdo yuma gaynowum kanko tan wawi sifade mo ni wonno ko mbada leddi ko e nder odon kayri wonata ko wite ko tan amrik fiirake kon non pama gede goddi nan les hen non ko woni ganda fondere ne erente sa benni ko mbimi ko ko ngodon hello adango woni kay gadano hen non sen payi e hello dago min bawo kadi sifade hen